Mi salmini on, banndiraaɓe tedduɓe. Moni fof innde mum, tawde wonde e yettoode mum. Suka heen e mawɗo heen, debbo heen e gorko heen. Moni fof en njetti ɗum kaaɗtudi. Kala ɗo waawi taweede, ene waawi tawreede e ko waawi taweede e dow mum. Eɗen ñaagoo Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala teddotooɗo salminaango ngo, yo taw ɗum e dow jam e kisal e cellal. Enen eɗen celli, eɗen cemndi, mbaas fof kadi en ngaldaa. Eɗen njetta denndaangal renndo ngo, teŋti e ɓeen hatanteeɓe, dariiɓe, dadiiɓe, ngam wonde nguurndam diina men o e nguurndam leñol men ngol. Si en mbii diina men woni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo addi o, si en mbii leñol men woni mbiyen Fulɓe haalooɓe ɗemngal biyeteengal Pulaar. Sikki alaa, tawde woni aduna ko jolɗo ƴeeŋna, aduna ko dannga waandu, hay gooto anndaa, banndiraaɓe tedduɓe, to wattinta. Ɗum waɗi tawde woni mawɗo gooto wii, taarik battindiiɗo o tawde suwaa winndeede, moni fof yo ardin hakkille mum, yaara jam jam. Hedda ko woyri banndum. Nde wonnoo hannde ɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e Allah subhanahu wa taala teddotooɗo, ɗo ɓe ñallannoo e neɗɗo o, ɗo ɓe mbaalannoo e neɗɗo o ɗo, hannde eɗen nganndi ko jawdi ñallata ɗoon, hannde ko jawdi waalata ɗoon. Jawdi aduna noon e rewɓe aduna, e ɓiɓɓe aduna, ko fitinaaji mawɗi wonande neɗɗo so tawii o ardinaani hakkille makko. Wadde ko ɗum waɗi, banndiraaɓe tedduɓe, en ngalaa so wonaa koye men, en ngalaa so wonaa diina men. Tawde woni neɗɗo dañataa hono hoore mum, wadde yo fellitɗo jooma ko o waawaa dañde ko ɓuri ɗum. Mawɗo gooto wii, nganndataa nafoore lekki fof ko tuma nde ki yanike, tuma nde ki yani nde. Woni tuma nde nganndataa lekki ma maamaawi, ko nde ki yani nde. Ɗum firata ko yumma jibinɗo ma walla baaba jibinɗo ma. Ɓee ɗo ɓe ngalaa nanndo, wadde ɓe ndañataa lomto. So a ndaarii, a dartindiima lebbi 9 e balɗe 10 e jamngel woyi heege walla e sa'aayel muusngel mettungel, ngel keɓeteɗaa ngel aan ɓiɗɗo o, a anndan tigi tigi so a miijiima ɗo walla a miijtiima ɗo, a anndan a waawaa yoɓde neene maaɗa. Yummiraaɗo alaa nanndo, o yoɓataako. Baabiraaɗo fotataa. Heen sahaaji, Allah e yumma yiɗde ɓiɗɗo, njiyaa yumma ñawa, taw ko debbo reedu, taw ko reedu teddundu, o yaha o yetto e jibinde, o ronka jibinde. Safrooɓe ɓe tiima e makko, mbiya wonde, "Ahaa, so tawii reedu maa ndu seekaaka, ɓiya o yaltataa." Yummiraaɗo o yamira yo reedu ndu seeke, ɓiɗɗo o yalta. Ƴeew tan gilli makko e maaɗa. Banndiraaɓe tedduɓe, nangtoɗen e ko meɗen. Yumma alaa nanndo, baabiraaɗo fototaako. Kala ko neɗɗo waawi dañde e aduna, heewde e famɗude, yaa taw wonde barke nana heen. Yaa taw barke nana heen. Caggal Allah e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, yumma e baama wota ɓe potane hay gooto. Wota hay gooto ar ɓuran ma neene ma e baaba maaɗa. Sabu nde huɓeere darotoo nde toowa, nde jogii ko fondement, walla mbiyen ngooroondi. Ma wooda ko daɗɗi, wooda ko fawi heen wona huɓeere. So ndaɗɗudi ɗi araani hay huunde wonta, ndaɗɗudi woni neene ma e baaba ma. Ko ɗum waɗi noon hannde, ko njiyeten e ñalawma hannde ko, walla ko njiyeten e ñalaande hannde ko, walla ko njiyeten e nder ngooɗoo renndo hannde ko, ene ɗeɓi hulɓinde kala joom hakkille. Hannde so yumma haalii furƴine, so baaba haalii ufne. Kala ko ndilluɗaa mbiyaa wonde yaa dañ, gasataa, gasataa. Mawɗo gooto wii, "Wota hul galo, joom jawdi ndarii nde leliindi. Wota hul laamɗo kulaaɗo, mo ngannduɗaa jogiiɗo fiyooɓe, hoynooɓe, sokooɓe, warooɓe, ɗo doole maɓɓe kaaɗi, ko heddi ko ko Allah jogii. Wota hul ganndo mo ngannduɗaa kuliraaɗo sabu ganndal mum alaa. Kala kaɗa hula hul daɗɗo ma ko wiyetee ko barke." Ay duwaaw ummaade e jinnaaɓe feewde e maaɗa ɗum sooyataa. Kono kuddi maɓɓe kadi ummaade e maaɗa kadi wona sikku ene tarda. Alaa tardataa. Ɗum waɗi noon heewde e famɗude. Ko dañɗa e ko a dañaani, ko mbaawɗa e ko a waawaani. Eto ɓuuɓnude ɓerɗe maɓɓe, sabu haalooɓe ko nafata e Pulaar mbii, so tawii ɓernde jinnaaɗo ɓuuɓi, duwaaw gasi jaabeede. Tawde woni hakke jinnaaɗo e ma gasata aan ɓiɗɗo, so wonaa ñande maayɗa, hakke ma ni aan ene waawi gasde e maɓɓe, walla kamɓe hakke maɓɓe ni ene waawi gasde e ma aan kay, tawde kamɓe njibin ma. Kono kamɓe hakke maɓɓe e ma o, mbiimi o gasata, hakke maɓɓe e ma gasata, hakke ma noon aan e maɓɓe ene waawi gasde. Kamɓe hay sinno tawi ɓe maayi, ɓe toɗɗiima leppi leydi, aan tawde aɗa wuuri e dow laral leydi ndi ɗo, anndu wonde eɓe njogii e ma hakke, eɓe cokli duwaaw ma aan ɓiɗɗo ummaade e ma feewde maɓɓe to laakara. Aan noon so a maayi gasi, so ɓe njiɗi ɓe nduwano ma, so ɓe njiɗi ɓe mbasa duwanaade ma, hakke ma hankadi alaa e maɓɓe kam. Ɓe njibiniima, ɓe nehiima, ɓe njannginiima, ɓe ñamminiima, ɓe njarniima. Kala ko diina yamirnoo wonde ɓe kolliima, kamɓe ɓe ngayniima, hay sinno tawi aɗa wuuri. Hedditi ko aan, holi darnde poɗɗa daraade? Holi ñamaande poɗɗa yoɓde? Holi tinnaare poɗɗa tinnaade? Haalooɓe ko nafata e Pulaar mbii, wata haawno puuyɗo ko dañi, ɗum firti wonde ko kuɗaaɗo hay so o dañi, hay so o dañi, battane mum fof ƴeew. Hay so o anndi battane mum ƴeew. Hay so o alɗi battane mum ƴeew. Hay so o laamiima leydi ƴeew battane makko hono wayata. Nde wonnoo haalooɓe ko nafata e Pulaar mbii, kala nde njiiɗa hakke leeli, o yehi ko soppoyde cabbi e so fayi artude omo haa suudu, so nanngiima tan wonde ko heen mbaɗa. Ɗum noon njiɗɗen tan wiide ko tinnoɗen enen yonta hannde o, wuurdaaɓe heen e jinnaaɓe, ɓe nguurdaaka jinnaaɓe. Enen ken yimɓe heewɓe jinnaaɓe, yumma ko yumma, miñum yumma ko yumma, mawnum yumma ko yumma, sehil mum yumma ko yumma. Bamma ko bamma, miñum bamma ko bamma, mawnum bamma ko bamma, sehil mum bamma ko bamma. Ɗum waɗi hanki enen ɓiɗɗo heewaani bonde. Bannge fof mo iwri omo jogii, walla ma o taw sawdiiɓe jinnaaɓe makko ɓe ene neha mo, sabu kala fodde nde jinnaaɓe makko ɓe jibi ɗum, ɓe njogii e makko, ɓe to ene njogii e makko hono nde ɗo fodde. Ɗum waɗi hanki eɗen njoginoo teddungal e jinnaaɗo, walla e kala keccuɗo mo, eɗen njoginoo teddungal e kala ganndo, eɗen njoginoo teddungal e kala mawɗo, no waawi waade fof noon. Hannde o noon ko njeyeten ko, ko naneten ko, ko huunde hulɓiniinde. Yumma haala mbeddoɗaa junngo, baaba haala mbeddoɗaa junngo, ceerno haala kaaɗa e mum ko hulɓini. Banndiraaɓe tedduɓe, tinnoɗen, tinnoɗen no feewi. Aduna ko jamma, hay gooto anndaa ɗo weetata ɗum. Mi salminii mon banndiraaɓe, yo moƴƴere Allah e kisal muɗum yo wone mon. Ko Allah jogii njoɓdi, yo waɗan en njoɓdi moƴƴiri, yo suur en, o suura ayibbaaji men e dow ayibbaaji men. Woto o hoynu en aduna e laakara kala. Yo danndu men e denndaangal peeje bonɗe e bonɓe e kala to ɗe mbaawi iwrude. Musidɓe tedduɓe, on njaaraama, yo moƴƴere Allah wone mon. Ko musidɗo mon Jiba, ngonen e jam.